Yo juul ngannduɗaa hoore ma darɗe ɗiɗi walla yo juul darɗe jeegom, alaa. Enen fof poti ko njuuleten ko, enen poti waktuuji ɗi, holko seerndi en? Holko seerndi en? E ɗoyli ɗaano, ɗoyngol tan ƴeewa ɗoyngol ngol ɗaanoɗaa ngol. Cubbalo ko noon ɗaanorto, tooroodo ko noon ɗaanorto, teɗɗo ko noon ɗaanorto, ko noon tan. Alaa fof ñaamoowo haa haara wiyee aan kam ɓaade ga cubbalo a yaltoyta, aan kam joot tan ma yaltire haa laaɓa, alaa wona goonga ceerno. Cubbalo o yaltoyta kay, so a yahaani kay ceerno ko ɗoon bonitɗa bone waɗa. Wadde firti ko holko ɓurɗa goɗɗo? Ɓaade a ñaamat, so a ñaami a yaltat, a yarat, so a yari a taaroyto, a leloto, so a leliima a ɗaanoto, a waawanaa hoore ma haydara ko mbiyata miin, miin ceerno. So Asrayilu ari kadi alaa paltoor, oɗo ko cubbalo, o ko tooroodo, o ko ceɗɗo. Asrayilu alaa ɗum. So ari no ardi fof ko noon nawrata. O wonda ko cubbalo, o wonda ko tooroodo, o wonda ko ceɗɗo, o wonda ko pullo. Hannde a nana jooni jooni cubbalo ma yimɓe nana ngoya, ɓaawo janngo nana tooroodo maayi to yimɓe ne ngulla. Holmo falti? Hay gooto faltaaki. Ete kadi so a maayi kadi ko noon tigi, ayno o no maayri ko noon tan. So a maayi a nawaama haa baamulle ayno, no o juultiri ko noon tan juuldeɗa. I alaa sifa goɗɗo, mi anndaa onon ga so oɗon jogii sifa goɗɗo. Minen kam so neɗɗo maayi nawaama haa nganndi lootete. So lootaama gasni hasnede kadi. Mi anndaa onon so oɗon mbaɗa noon ga en, minen kam ko noon min mbaɗata. Te saɗa hasne kadi wonaa ganila nawate toon ceerno. Hay gooto tawata jeere ene meeto ne ittoya ganila walla jasner bamum ne hasne. Hay gooto sa addi tan lootoɓe mbeddor laakara mbiyama addoy kasan. Ɗum ɓe cogli, ɗum ɓe ngowi waɗde. Waɗde firti ko aan ko jogiɗa jawdi ko fof. Ko jogiɗa innde moƴƴere ko fof, ko jogiɗa jawdi ko fof, leñol ma ko moƴƴi ko fof. A maayata haa kasnireɗa ganila walla jasner walla vainqueur walla VIP. A maayata haa wiyee oɗo kam ko korsuɗo yo wone galle hay so luuɓe kene warama. Hay so luuɓe kene wara min alaa wona goonga kay ñande maayɗa kay ñande.